andu diine ma fedde heblo sukaabe afrika takusana yuni to radio tata sheikh omar to radio bosoya fm to radio reva fm to radio tetchan fm to radio namka fm to gababi to tulde bali so wuro jibi alfa ko on takusan jula hayndo galle cerno aljan cerno alsanja to ganki ha to dondu kabruji men edem gal pular e ngartiri kabruji men nayin ja ha to leydi mauritanie kalene odo banka janado e ndera wuro nakshat to leydi senegal mayin kale odo ledo jibnande senegal najo goto bo fitanu mum itta e ndera nakshat lamur go leydi mauritanie to leydi mali mayin kale pelbudel bangal hakkunde pedde pelle jogitide taw ko pelle biitede gurbo do defense kiptinadi do bangilamu karmi garade baddi wala pelbudel de baddi e fedde sebitinde wiitebe eta islamique na to leydi niger mayin kale jangu boku aram wadi e ndera wuro witengo difa to leydi cote d'ivoire mayin kale kun yankobe jobe martaba to odo be martaba ko to odo gollotnobe e ndera école taw ko école militaire biite do zambrago jofabe fidendu taw justice jofibe fidendu bismillah moné kettuki otongo de joni joni ja ñoden jam ñalle mon musibe teddube batake taw ko batake jam batake tintinde hono ardibe fedde heblo sukabe afrika walla mbiyen cetal heblo sukabe afrika tawtebe to dowlaaji dendudi amerika e mbadi e rango faade dendangal musibe teddube jeyabe fedde nde nadbe hen be ciwa nadde fofu wonde e be gandini dum men wonde carte mabbe woni carte de membre jeyede heblo sukabe afrika carte den jalti kala jiddo sodde cartal non cartal jarra ko 10 dollar ko 10 dollars dum tigi woni ko kartal jarata kala non jiddo hebde kartal ene wawi jokkundirde e be do yimbe ad wawi jokkundirde e biyetedo Sherif Mamad Dia mbatta ko 553 kunde lañi mbada 386 44 81 on tawe ene tawete Cincinnati e walan jokkundira e Kadjassi mbatta ko 859 hakunde lañi mbada 392 58 55 on tawete New York e jokkorde goddi no godi sa jokkundiri e beedo ma kalane wadbe to jokkortoda to e diwanuji gonda e dera dowlaaji dendudo amerika kala kartal biiden ko 10 dollars ko dum tigi woni ko kartal jara kadi kartal neddo wawa jeede fedde tawa ala kartal ko karte de jogoto ngurnam fedde de ko karte de kadi neddo kadi ma jogo kartal de wawa kay saha subngoji de yilirde fedde de watte ko hen joomu wawar jettede walla ko kanyum suboto mo ala kartal wawata subede wawata subade dum non eden ero bandiraabe jeeyabe heblo sukabe afrika be ciwa nadde fof ne mbadar fere nata yeblo sukabe afrika mbada fere kadi no kebiri carte mu en taw ko carte membre woni carte laje carte membre todé kaburuti mon edemgal pula afrique asie europe amérique moyen orient océanie kabruji mena edemgal pular koto leydi mauritanie puddorto den mbiyen talata hanki o joyi talata hanki joyi lewru juin joyi lewru juin de gonde ndu wiibe fedde wiibe taw ko wiibe yimbe nayo wiibe jogitibe petelaji kadi be jogiti labbe ngadduna fewi be mbadi tigi nyangu mabbe e der bon goto tawateedo e der nakshota der bon goto tawateedo nakshota boño ne wi attijari banka attijari banko non tigi boño wete o mo taweto carrefour 24 carrefour 24 kade adresse biete de rabbi wel en chéri rabbi wel en chéri koy la wala faade toujinina bien non kambe nayo ben den tigi be gari be jogi petelaji mabbe be njani e banka o e boño den be kebi dendangal coopérative de be tawno don ken gimé fodde million ngaji jeedi taw ko khalis e keso dum tigi woni ko be tawi don tagal de be jetti din khalisaji ko do me julti e werla mabbe be julti e werla mabbe mo hinde prado ko don tigi be njalti be jabani be njalti legal ngala den non be ji habbe goddo ko tigi police taw kadi ko police routière woni wadobe contrôle e lawol dartini werla o kono werla o sali darade tiagal dum non ben yibbe bonde noddi tigi police taw ko brigade de recherche ben tigi ngari mbadi costa non kan gari costa be kali dum en jangungu yari e odo saha kun yankobe leydi mauritanie pop nana dari langbele kayen ba fawde juude mun e beedo wuybe siftinde bandirabe kadi hitande ujunnaaji didi e 16 ha hutande ujunnaaji didi e 17 boñuji didi janama e dera leydi mauritanie
ten taw kay di jana koy nok shota hen bon goto ene tawete no en legal bitengal susim bon keddido ene tawete o leydi to legal ta fraka zaina ha joni koy leydi murtani keddo den kalene o do bitedo katri wul baima katri wul ibrahima ko officier bien ko koni yanke taw ko armée de l'air mo martaba todo mo martaba officier kanko non o holliri tigi taw kadi koy armée de l'air o holliri tigi e o do saha o woppi golle ha labi o wadi ko wite démissionné walla o wadi ko wite déserté dum non o nati tigi o namdima asile politique ngam yidde dodde kay e moltu yade to Bruxelles lamorgo leydi Belgique e ndara lefol ngolo fili non leso fili holliri tigi mette makko ko sabe mo kadi ha o watti déserté ha o yalti tigi e kun yankagal woni armée de l'air leydi Mauritanie o holliri non kala jiddo yide fenande kala jiddo yide racisme yagal woni lenyam lenyagu kala jiddo yide hedam hedagu kala jiddo yide mbunyari mawndu yo ya tigi to état major walla yo ya to armée de l'air tawate o holliri tigi ko lenyam lenyamago woni ton ko hedam hedagu woni ton ko jidam jidagu woni ton ko dum tigi woni to armée de l'air o holliri non kanko chef d'état major armée de l'air tawate do on état major o holliri tigi chef d'état major Haydara alana dum gandal alana dum mumpito o holliri kadi gere kewde ne mbade ton tawa kadi ko huude gere de ndewani la wolo o holliri kadi yimbe ke njobdele kewde tawa kalisaaji kewde njobdele butti ene ngara ton tawa den njobdele paytan koy beedo koniyankobe be marta buuji towdi ene kebe ton njobdele taw ko njobdele pakkide no feewi taw non beedo witebe le sugabe taw kadi ko marta buuji tokosi be ngala garaduji ben njobdele mon ko bolle puude Haydara nafra dum en baawa wurde haye baawa hen wurde dum non o holliri hen ko saabi dum holliri dum kay saabi mettere makko ha waawi démission de kay walla ben désertude e odo armée taw ko biteedo armée de l'air woni tigi armée weyo e odo saha joni mo namdi asile politique to Bruxelles lamorgo leydi Belgique ha joni ko men non gon kabaru non ko jande adrara info ha joni ko to leydi Mauritanie keddo den jena to legal lixar indara nokshoto nyande altine nay lewru juin jamma taw jingi seeda ko suga gorko goto wasi fitandu mum o wasi fitandu makko non taw kadi ko barado e sanga kay mo haberno taw kadi o habanno ko sukabe wobbe be kabanno non ko bonne debbo e men non o wawi be jobi fitandu makko non ko sara école de mo legal lixar sara école de mo legal lixar cagande be pimo labbe non lebi jam ye kedam yelte makko ko don tigi be jehi be goppimo mo fitoma haba wonki den non kon yankobe faabu ngari be tigi ciuti mo nayimo to hôpital militaire taw bandu ndu fof ne moddi jijam yibbe non kureji makko on barar ngari tigi ha hôpital militaire kollirde metteur mum e namdade lamgu kadi de be baddo ngallo badal warbe war hore le yirite nange ko buri yawde e yaccade holle lawol ha joni koto leydi Mauritanie kedden ben altine bendudo fedde windere taw kadi ko yudutobe ko fati e laabi taw kadi ko laabi windere fu ngadugol laabi e bongol laabi windere de popa be jodi non be badino cimtol mabbe be nyaltini cimtol mabbe non ko der leele windere de popa taw kadi be cubi hen ko temedere e chapan tati e jeedi leydi be cubino e der den leydele ngam yurnitade gudrongaji mumen woni laabi mumen den e kambe non be dokki tigi notta taw kadi ko tobbe burde hewde ko 7 point woni tobbe jeedidi kala leydi jogini kay tobbe jeedidi sur tobbe jeedidi woni tigi leydi burne ngardude kono be kolleri hay leydi ngotiri hebani tobbe jeedidi 7 sur 7 be kolleri non kadi kambe fof nana wazi hebde leydi burde jazde e odo saha ko leydi Mauritanie to bangi laabi sabu kay tobbe leydi Mauritanie dañi ko 2 sur 7 tobbe didi taw e net tobbe jeedidi fof ko tobbe didi be dañi hena be donki be nodi tobbe didi dum tigi woni ko leydi Mauritanie dañi be kolleri non biyen e der den temedere chabantati e jeedidi leydi di be kolleri wonde kay caggal leydi Mauritanie jazde rewi hen ko leydi wirtendi RD Congo woni République démocratique du Congo e leydi Haïti ko leydo leydi didi di dewe leydi Mauritanie taw moné mayri fof to bangé jasre moné mayri fof ene jogi 2,1 sur 7 to bangé bonde laabi rewi hen non ko leydi witendi Madagascar e leydi witendi Guinée Conakry ben dido fof moné mon fof ne jogi 2,2 sur 7 yemen rewi hen remen jogi 2,3 sur 7 Paraguay rewi hen Paraguay non e Ukraine ene jogi 2,4 moné mabbe fof sur 7 Mozambique e Moldavie ndewi hen ben non moné mabbe fof ne jogi 2,5 sur 7 ko Emirat Arab iri non ko kanyum buri mojjude laabi buri ngaddude laabi kanyum kadi buri hewde tobbe so tawi kay ko classe wonno kanyum wiete ari premier non leydi witendi Emirat Arab ini ben non kebi ko 6,4 sur 7 ko kambe kebi meilleur non wali non burdo ngaddude 6,4 sur 7 re mabbe non ko leydi witendi Singapore ben kebi 6,3 sur 7 rewi hen Hong Kong ben kebi 6,2 rewi hen Pays-Bas et Japon mona mabbe fo hebi 6,1 leydi France leydi Portugal e leydi
Autriche mon kany mem fof hebi 6.7 re be non ko leedi yesa ben ne kebi 5.7 ha joni kabruuji men edemgal pular kabruuji men edemgal pular sen ummi ma leedi Mauritanie koto leedi Senegal paadena to leedi Senegal non ben ha e odo saha mo kalaten jam soa to taw jam soa danyede hakkunde mubbe kay sandaji taw ko sandaji dudal jabi ha tiski gal Saint Louis bitegal Université Gaston Berger gila mbien non gila kay so gila kay debbe manno sandaji di manno to na seppoji men ha sanda goto wara to ne dara greve mabbe gila den non faade joni jam ronki danyede to non be joddi ma e horejo leydi Senegal e der galle horejo leydi ndi kala non ko jinnaade de wadana biyum ha welto ko horejo leydi ndi Macky Sall hudini mame o hudinoma non mawbe dambe bursiji mabbe maw ngardini université o maw beydu hen kadi cuudi taw ko cuudi baldudi maw wadi hen kadi lecce lecce ngardude o hollurino kadi maw wadi der université maw wadi hen dispensaire o wadi cuudi chefride o wadi hen kadi ko wite ambulance taw ko ambulance médicalisée dum fof non ko bele sukabe be ne baba dejjude ngarta e golle mun ngarta e jangde kon non ha joni kambe suka be ciagande be ummino ton yimbe fuf cikkino ma jam e kisal artu wakuno mabbe kono ciagal dum ma be lutti ha joni e tikere hof mo juude mabbe geddere mabbe woni greve fuji mabbe e ono saha fuf non be namdorno kay ko ciagal kay gede tobbe de be namdorno e be namdo hen tobbere burnde tiide tobbere kay wiide ma jagorde tati e ndera leydi Senegal ma ite e golle mena ha laba den jagorde non woni odo bitedo Marie Tew Nyan taw kany woni jagor gal kalfinaado ko faati e jangde e Ali Guri Ali Ali Guyi Njay taw kany jagorgal kafinangal gede e nder leydi e jaccingol laamu e jagorgal biyeteeɗo Amadou Ba taw kañum woni jagorgal kalfinangal faggudu ɓeɗo balle fof ɓe kollita ko maaren jagorɗe itte ha laaba kay nde ɓe mbawa ruttade e kalasuji mabɓe e oɗo saaha joni noon nden toɓɓere nde wayno ɓe goppi ɗum e oɗo saaha toɓɓere nde ɓe ɓuuri tettade ɓe ɓuuri nangguitade ko wiide kay e oɗo saaha gendarme taw kañum toɓɓuɗo gendarme pelluɗo suka samda ha wasi fittade mum on gendarme noon ɓen kollir tigui yo justice leydi Sénégal yo tat kay ko buri yawde e yaccere taw on kayine rokka yamiroɗo yo gendarme o nangue adde daro yeeso ñawoɓe o ñawe ko ɗum tan ɓe namdi e oɗo saaha beele kay eɓe mbawa ruttade e ndera kalasuji mabɓe ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen e oɗo biyetenoɗo Mamadou Faye. Mamadou Faye ko Sénégal najo o wurno koye nder leydi Mauritanie o wasi fittade makko noon e ndera Nouakchott taw ko nder legal biyetegal Liksar ko banume legal biyetegal Liksar ko baraɗo noon ko baraɗo noon taw kadi warimo kon suko goto mo wadduno taw kadi ko haare ɓe kabno noon ko bone debbo ko saabamude bone suka debbo kay ɓe polidiran taw ko banggue cehilagal suka debbo ko ngal cehilagal tigui ɓe polidiranno e suka gorko goɗɗo ha on yoɓi fittade makko taw ko laabi fimo on noon fimo laabi koye nder legal Liksar taw kadi ko jamma altine ene weeta talata taw kadi koye nder lewru Korka ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen e compagnie aérienne biyeteɗo Air Sénégal ɓe kolliri tigui ñande alkamisa garoɗo a partir de alkamisa garoɗo e alkamisa janggo o maɓe ƴettu tigui maɓe mbattu tigui voluji mabɓe ɗiɗi woni laade mabɓe ɗiɗi ma mbattu laade ɗe ma mbattu yaadi laabi ɗiɗi taw ɓe ummo Dakar eɓe jaɓane zigonsor hakkude Dakar e zigonsor en teska oɗo saaha foof ko lawol gotol lanaka yahata kono a partir de dim aset a partir de alkamisa garoɗo lanaka ma wattu maɓe joglaade ɗiɗi taw ko lana jahowo subaka e lana jahowo kikiɗe so tawi noon wonande kay kala jiɗɗo yaade e subaka lanane woodi so tawi kadi kala jiɗɗo yaade kikiɗe ene wawi ɗaccude kay ha wotto Dakar so wottima ha gayni nde ƴetta bagage mum yabana jigensor o kolliri tigui ɗen laade ko laade ɗiɗi ɓe jogui taw ko laade hinde ATR 72 600 ko noon tigui laade ɗe mbiyete ko ɗen diwata yo diwan ɓe kolliri kadi ɗo e ɓoyde seeɗa maɓe ñaltima laade mabɓe kadi ma laade mabɓe mbattu juurade e diwanuji mbiyetoɗi e guure mbiyeteɗe praya e wuuro witego biso wuuro witego Banjul e Nouakchott ha to Abidjan ɓe kolliri kadi ɗo e lewru juillet ɗo e lewru e nder lewru juillet ndu ɓe kolliri tigui mawɓe lulaɗe ɗiɗi taw ko laade mawde ne fewi laade gardoɗe tawa ɗen laade koɗe hinde à 319 taw ko laade bawde yettade e nder yoga kayi e capital uji taweteɗi e nder Afrique foof ɗum noon ko communiqué walla mbiyen ko ɓattaki mo compagnie aérienne leydi Sénégal ɓayini e oɗo saaha senumima leydi Sénégal ko leydi Mali paaden ñande altine ayya lewru juin gonɗen ndu ko garmi gara muso waɗi tigui e nder diwan biyeteɗo Taborde nder diwan biyeteɗo Taborde taw kadi on waɗ diwan taw waɗɗani nokku biyeteɗo infou karelan noon e tawi nder diwan Meneka mbiyen ko diɗɗal noon taw ko belle ɗiɗi ɗeɗo pelle ɗiɗi joguitiɓe taw ko pelle gadde keptinade woti pelle keptinade woni ko wiyete groupe d'auto défense taw ko keptinade joguitiɗe gollodirloje laamu ndeɗo fedde wiyetede MSA e fedde wiyetede gacca kamɓe ndendini
pelle mabbe odo sahabe dendini koni yankobe mabbe e dole mabbe e be badda patrouille mixe woni e be jaada be kambe non be kaden pelle didi pelle wodiri e nedo fedde taw ko fedde sebitinde e witende état islamique dans le grand désert ko kambe pelle wodiri tigi e den fedde be taw pelle wodiral gal wadi tigi ko der région bitedo inkanana e dera diwana bitedo inkanana non bien pelle wodiral gal mushino fewi ha yimbe jeegomo mbasi hena fitade mom yimbe jeegomo taw ko jiyabe fedde état islamique en be mbasi hena pitali mabbe e der bena jeegomo wasbe hen fitane mum en tawe hen bitedo Ahmad Ag Asalat Ahmad Ag Asalat non ko goto e mawbe fedde sebitinde be état islamique be nangi hen kadi bitedo Ag Akwan Ag Akwan non lolido lo royal ko battido e odo bitedo inka in bitedo ikaray ikaray non ikaray non ko kanyum woni numero de fedde état islamique dans le grand sahara onon e odo sahabi dahi dum ko on kadi wanno jangu mum taw kadi jangu wanno ngu to wite tongo non ko ton jangu wanno jangu banno ngu ton e nay lewru out habe njobi pitali kon yankobe nayo dowlaaji dendu ambe gnabe be njobi kadi kon yankobe hewbe leydi niger ko on tigi wanno ngun jangu bien non kambe yimbe gaccano be kolliri tigi yimbe gacca e MSSA be MSA be kolliri tigi kambe ko e mabbe be mbasi yimbe mabbe tato kadi tato mabbe barminama tato e mabbe barminama non be diddi pelle SC cebitide kadi be mabbe be baraka be diddi dum en tigi ndogi payito diwana leydi niger ha joni ko de leydi guinée ko de leydi mali kedo den kalen non e ngodol mulolla wol wala bien goudron taw ko goudron kuli koro non boyani ko gasi fewnede kon non e odo saha goudron fuddima tigi yobade pitali kewdi o fuddima yobade pitali kay e saha fof accidentaji musdi ene mbadatona talata hankio sanga midi ko accident musdo la wolodi ton accident musdo wadi e lawole taw kadi ko mini bus goto jollo yibbe woni transport urbain comme transport urbain mini bus goto urbain transport urbain ko kanyum tigi felbodiri ton e camion goto mawdo mo hinde bena kanko mini bus onon ko dagano dogdu fakkino fewi ko kanko tigi yinno wadde ko wite dépassement o yidi dettaade beno ko don tigi frengaji makko dacci o felbodiri e beno yimbe dido yimbe felbodiri e beno yimbe dido ganyima hena ganyande musdi no fewi hay goto wasani hen fitane mum kono dido e mabbe ganyima hen ganyande musdi hen goto ko hore mum heli kelande musdi no fewi keddido onen ko koyde mum keli kambe fof non e be tawe ciuri chafridi mo diwana o kambe non be bien accident o non wadi tigi hakkude wuro witengo chefala e wuro to witego mana bugu non en tawe chapantati e joyi kilometre hakkune mum e bamako siftindi on kadi koy ngol der goy ngol lawol sardiyanke goto woni député mo diwana kuli koro ko on tigi wasno fitane mum beteno do labassa kan wasno fitane mum e accident lawol taw kadi mo wondino e sardiyanko be dido worbe ganyima hen ganyande musde e odo sa ene tawe chagal leedi to bangi jade safruji men ha joni leedi mali kedo den sumoji horejo leedi payadi hikkari e dara leedi mali ma leedi nabe putoro ko wite carte électrique biométrique non ko carte tigi ngardu no fewi taw kadi ko carte de be bewari kutorade ko den tigi be kutorto hitande hikkande bien den carte non ko nyande jetati lewru ngonden ndu ko den tigi carte de puddoto yaltude carte de non de dokkite ko der ambassadeur uji e der commune aji der maire uji der gure mawde ha e der ambassadeur uji e der consulaji ko der ni nokkuji tigi carte de dokkite ma lamu ngu taj commission taw commission halfinabe ko faté rokkirde den carte din commission aji non kala landa taw landa lundi yanke dam ni kay yade subngoji di e landa hore joledi landaji jahoji lamu di jahoji subngoji jadude lamu di landaji fu landa fof ma neddo mum woni representant mum ma tawe commission dum non bele kay be bawa dokkirde carte de dokkirgol carte ngul mere ene rewai lawol moni fof ne wawa yitade hen hore mum ciagal non kala nyalaw mum be nyalli rokkirde carte so carte nyalaw mo gasi wala men so be jippima carte keddide be lima dum ha timma be ganda ko heddi moni fof tongano foti carte rokkire no foti carte heddi carte keddide wade e der caisse kono caisseuji kewde hutire to bangi sumgoji wade ko gelbite gel sele wade sele woni soke dum non ha nyalaw mo jango ko so be garti yeso yimbe fof be kollire caisse ne wada sele woni ene soki be ciokta dum ko ngarsanga kadi be puddoto golle mabbe seno mima leedi mali waddani Niger jamma altine sanga 21h ko wa sanga 21 ko wad boniyanko ko wadda boniyankobe tato be hinde wari watto ko kanyumen tigi mbadi jangu mumen ko kambe mbadi jangu mabbe e dera Niger taw kadi ko der diwan wala der wuro witengo difa non en tawe to bangi worgo leedi Niger taw waddani kerol hakkunde Niger e Nigeria ko fedde wad boniyankobe witebe boku aram kambe tigi mbadi jangu mabbe be mbadi jangu mabbe ko famdi fof non yimbe jena kalkima hena yimbe jena yo basi pitali mumen yimbe jena yo basi pitali mumena
ɓen noon difa noon en teska e kala saaha ɓeɗo wiyeteɓe bokku aram ene kewi wadde toon janguji mabɓe ɗiɗo janguji noon ko wat boniyankoɓe tato ɓe hinde wari warto woni kamikasa ko kamɓe tii ɓe gaari e wuuro ngo caggal lo mane mabɓe foof suuɓi nokku hen goto e mabɓe suuɓi ko jaama keddiɗo hen goto taw ko debbo suuɓi kadi ko nokku taw koto ɓurana janguete woni duɗal almuɓɓe keddiɗo suuɓi nokku goɗɗo ɓe mbaɗi janguji tati lawol gotol e nder wuuro he yimɓe jeenayi o mbasi hen pittali muñante kamɓe tato woodi wat boniyankoɓe kamikasa ɓe koto leydi Côte d'Ivoire paɗen mbiyen tribunal koniyankoɓe mo Abidjan jofima feɗendu koniyankoɓe joyo taw kadi koɓe martoɓe towɓe woni le haut grade tawtenoɓe e nder école tawteɓe e nder école militaire mbiyeteɗo Zambarago noon ko école mawɗo ɗo fewi tawteɗo hakkude leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko école keblo o koniyankoɓe hewɓe no fewi mbiyen noon ɗum noon wanno ko sanga hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗi woni 2017 ɗum wanno noon ko taɓen koniyankoɓe joyo jofaɓe feɗeni ko kamɓe tigui torlanno toon eɓe piya toon yimɓe hewɓe taw ko arɓe jambude toon koniyankagal walla arɓe wadde toon formation to banggue koniyankagal eɓe piya ɗumen piiɗe musɗe no fewi e nder ɓen noon hen goto suka goto élève taw ko élève koniyanke wasino hen fittade mum caggal nde o wasi fittade makko noon o nawa nder hôpital mo leydi Côte d'Ivoire hôpital mo Abidjan o waɗa ko wiyete autopsie tawa tigui ɓandu makko ne heewi kelande no fewi ne heewi gagnande fittiti ko piyaɗo piiɗe cattude no fewi caggal ɗum kadi ko suka debbo malinajo tawa kadi ko koniyanke walla ko élève koniyankagal janganno caggal kañum e hoore mum rafa toon rafe musɗo no fewi nawa leydi Tunisie to Tunis leydi Tunisie lamorgo leydi Tunisie toon tigui o nawano gam safruji ɓen tawi kadi ɓandu ndu ne sokki omo fiya piiɗe musɗo no fewi kadi omo jogui gagnande musɗo no fewi ko ɗum noon guila nden noon hono procuré tawa ko koniyankoɓe leydi Côte d'Ivoire jofima feɗede mum kay yimɓe joyo tawa koɓe martaɓe towɗo gollotoɓe e nder on école eɓen jofaɓe noon hono commandant tawa ko commandant école militaire o e directeur des formations école o e officier ji tati woɗɓe ko ɓeɗo goni jofaɓe feɗendu taw ko justice joɓi feɗendu procureur noon holliri tigui ko procureur o holliri procureur leydi ndi holliri tigui procureur koniyankoɓe leydi ndi holliri tigui koye lewru octobre ɓe ñawate kamɓe tata foof kamɓe joyo foof koye lewru octobre ɓe ñawate e holliri ene ɗaɓina noon soɓe ñawama ko famde foof mone mabɓe foof ma manquata duuɓi nogas ko leloto e kaso siftinde bandiraɓe kadi école militaire mbiyeteɗo Zambarako ko école mawɗo no fewi saabu leyɗele kewɗe e nder Afrique de l'Ouest ha Afrique centrale kañumen foof ɗe nelde toon koniyankoɓe mumen wadde toon ko wiyete formation ketto kabuhuji mon jolam jaber salto o rali abuba kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Espagne puɗɗortoɗen to leydi Espagne kalere Mariano Rajoy ko gonnoɗo hooreje laamu leydi Espagne kanko kadi wonno mawɗo lamɗa wiyete ka Pepe caggal noon nde o waɗa ko wiyete destitué walla waɗa ko wiyete mention de censure tawa ko caggal nde lamde makko tuma mbuñari kewni no fewi ko nden tigui ɓe mbaɗimo mention de censure o itta ha laaɓi e oɗo saaha ko mawɗo lamda socialiste biyeteɗo Pedro Sanchez ko kañum tigui lomtimo e oɗo saaha kanko noon guila nde o waɗa motion de censure o itta e laamu kay guila nden o hollirino o geddi tigui ardade e landaka e ñalawma hande o kadi o holliri kanko Mariano Rajoy o holliri tigui e ñalawma hande o woppi kala ko wiyete dawrugol ha laaɓi so tawi ko wutte o ɓorti o joguini koto gota mela paɗen to gota mela noon mbiyen ko volcan mawɗo fucciti toon volcan noon woni tigui ko jeyngue ruppitto taw koye dow hayre walla dow leydi tan jeyngue ruppitto waɗa lewlewndu mum waɗa ndiye no comme diƴƴini taw ko lewlewndu wameji lewlewndu ɓen e oɗo saaha ko ɗum tigui waɗi to gota meleta capanɗe jeeɗiɗi e tato neɗɗo wasi hen fittade mum e oɗo saaha mo kalaten kadi temedere e capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo koko ronki yiite koko majji melewa yimɓe hewɓe kadi ujunnaji yimɓe hewɓe e guinama e galleji mumen koto Afghanistan paɗen to Afghanistan noon mbiyen fedde wat boniyankoɓeɓe état islamique ɓe mbaɗi jangu mabɓe e nder bureau goto taw kadi ko bureau to yimɓe gaari windetade kam yidde kay jeeyede e liste électorale woni tigui ɗaminiɓe wotoyde e sumgoji paari taw ko sumgoji municipal mbiyen noon war hen ngu ngun waɗi tigui koto rewo leydi Afghanistan ko famɗi foof yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi gañima hen gañande musde musibɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongudnen e kabaruji men e ɗemgal Pular ñalawma janggo ene wawi musidɗo men sehil men Abdoulaye Sarr so heeɓima o are kabaruji so heeɓaki ma en gar ñalawma janggo e kabaruji men e ɗemgal Pular musidɗo men noon ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr omo selli omo jaam omo salmini on omo duwono on omo wi on korka Moubarak omo andi noon tan omo selli omo jaam ko haaju tan ko nangguɗo taw kadi ko haaju jaam o nangui
ko dum saabi deedo balle fuf on cedaaki mo kono inshallah do e balle ma en battude waawi jango walla waaw jango ma en kedo do daade makko musibe teddo be dum do wonno ko tongunen dem kabruji men e dem gal fular yo Allah rokko en hirde jam yo Allah jabanen porte men o ya fo en pergite men o wade en malabe yo Allah rokko en hawrude en nyalawma jiireteedo walla jamma jiireteedo biiteedo jamma leelu to badiri taw kadi ko jamma tuumaado walla ko jamma tijjaado e derdeedo balle sappo sakketa ɗum noon eɗen eero bandiraaɓe yo tinno yo ɓeydo e moƴƴere yo uste bonande yo ɓeydo e moƴƴere yo neɗɗo sakkotnooɗo yo ɓeydo sakkaade duwotnooɗo yo ɓeydo duwaade baɗannooɗo ko moƴƴi yo ɓeydo waɗde ko moƴƴi baɗannooɗo naafilaaji mum yo ɓeydo waɗde naafilaaji mum duwotnooɗo yo ɓeydo duwaawu joginooɗo njurum yo ɓeydo njuruma musidɓe tedduɓe nde won noon ko yiilete ko koyɗeeɗo balle sappo woni yo Allah rokku en hawrde e on ñalawma yo duwaawuuji men kawre amina on jaaraama musidɗo mon sehil mon Waali Abouba.